Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. قال الإمام الليثي: وحدثني عن مالك عن نعيم بن عبد الله المدني المجمر أنه سمع أبا هريرة يقول: من توضأ فأحسن وضوءه ثم خرج عامدا إلى الصلاة فإنه في صلاة ما دام يعمد إلى الصلاة، وإنه يكتب له بإحدى خطوتيه حسنة ويمحى عنه بالأخرى سيئة، فإذا سمع أحدكم الإقامة فلا يسعى، فإن أعظمكم أجرا أبعدكم دارا. قالوا: لم يا أبا هريرة؟ قال: من أجل كثرة الخطى. Yahaya filli ha Imam Malik, ha Nu'aymul Mujmiri. Nu'aymul Mujmir ɗo ɓe mbi o ɓuran juulurde on. Ɗum kanko na ko baa maako on ɓuro wona ko ɗum kamɓe ɗiɗo fuu. Ɗacce on ɓe urdata juulurde, ɗacce urɗe. Ɗacce alwul en mbiyata ɗon, mbaɗa kadi ɓe ura. Juulurɗe fuu naka ɓe uran tum. Sakko bayande jum'aare ɓe ngilna nder juulurde haa waylita kisiri. To di kanko filli hadisewol haa Aba Hurayra. Abu Hurayra ɗo wi'a ko moye nangi wo'ini nangarɗam muɗum, hooti wurti nufanɗo faade julde, yo kanko ɗo nder julde, fanna o ɗo nufoya julgo. Waato o ɗo nder julde, dow qasdu maako ɗo. Non non on windantemo. Waato o windanemo gootel palanɗe maako ɗiɗi ma mboɗenga. Falande nde abu moytanemo hallende. O wi to gooto mon nani darnaago, to nani darnaago julde, tata yaawa. O ɗon yaha juulurde, o maati ɓe ɗon darna. Tata o waato o tiiɗa har jahal. O yaha ba o yaranno. Bi maana o umray mo doggugo kadi. Ta o sanja yaadu maako. Ngam ta o wurta dow waqar mo o wonno go. Haani to goɗɗo ɗo yaha juulurde yaada be waqar de are. Ngam ɓurɗo on mawnugo mbarjaari kam, ɓurɗo on woɗɗugo saare. Ɓe mbiyata mo ngam ɗume Abu Hurayra? O wi ngam sababu ɗuɗugo palanɗe. Holli en woɗɗugo saare be juulurde ka, to goɗɗo on jahowo juulurde, ɗum moƴƴere on ha maako. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يسأل عن الوضوء من الغائط بالماء، فقال سعيد: إنما ذلك وضوء النساء. Ɗon bo Yahaya haddasni ha Imam Malik, tokkini kadi ha o yaari Sa'id ibn al-Musayyib. Ɗum hadisewol mursal. Sa'id ibn al-Musayyib ɓurna fu ha Abu Hurayra on wato o fillata hadisewol. Nde o moyti fu ɗum esiko. Oyo Yahaya ɗo nani Sa'idu o, o ɗo ƴame haala nangarɗam sababu ga'id. Ga'id ɗo ko selante. Ha ɗum latti ba inde majum. Na gurtoto ɗum ha ɓi Adama wiyete ga'id. Har nokkure nde o selata o humta hajatul insani on wiyete ga'id. Yo senorago ɗum be ndiyam. Sa'idu no Sa'idu wi ɗum kam, na ɗum woni nangarɗam rewɓe. Yo ko o wiyani non ɗo, o holli en debbo kam tema wato ande, istijmaru he'ata her muɗum tema. Ko o nufata ke istijmaru bil hijara ɗo, he'an ha worɓe. Yo istinja'u bil ma'i bo, sefani rewɓe. Ɗum o yiɗi wiigo. Ngam tema wato bawlu maɓɓe sankitoto. To gorko bo to na o nyawɗo kam, al'ada bawlu maako sankitatako. To na woodi wato ishalu waɗi bo, ka e he'an. Ndiyam ka timmitingo on. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبع مرات. Ɗon bo fahin Abu Zinad. Abu Zinadi ɗo, Abdullah ibn Zakwan. Kadi kanko fillata ha Araju ibn Hurmuz. Abu Huraira wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, bana wigo Araju ɗo na nyoyre ha ɗo. Non no ɓe andiri mo. Ɗum layre on wiyete non ɗo, goɗɗo laƴowo on ɓe wiyata Araj. Wonan mallumjo mum, dibbojo man o laƴowo. Kadi non no ɓe andiri mo tan. Ba Amashu en fu na nyoyre. To ni, amma to taw nufi nyo'go e bo, innamal a'malu binniyat. Non no ɓe anndora on. Nulaaɗo Allah wi to ni ɓoosaaru yari har kaakel gooto mooɗon, goɗɗo man loota maraaje joweeɗiɗi. Lootanɗe man ɗo ta'abbuduna ni on ɓurna moodiɓɓe njogori ɗum. Ko ngam woɓɓe wi woodi ko woni nder hunduko ɓoosaaru man. Kadi lootanɗe man ɗo ɗe woodi hikma. Mbangu ka woɓɓe feere wi ilmu tabitini ɗum. Sey wuuɗa be mbulwuldi nden taya ko woni nder maajum. Wa haddathani an Malik. Istaqimu wa lan tuhsu wa'malu wa khayru a'malikum as-salah wa la yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'min. To, ɗo bo nder balagaji Imam Malik. Balagawol man ngol sahingol ba en artino ha muqaddima maare ɗo. Balagaji Maliki fu Ibn Abdul Barri tokkiti, o wi ɗi fu ɗi conaɗi, sey nayi o wolwino ɗi. Na ɗum ngol ɗo ɗo. Ɗum hadisewol Ibnu Umar on o wi. Wato, Imam Malik wi hewti ɗum. Hewti mo ɗo ɗo, wato ngol soningol ha yotti Abdullah ibn Umar. Yo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ɓoose. Ɓoosaago ɗo soyde miilaago acca goonga. Qawlu be amalu fu, na ɗum hunde hoynde. Istiqama na ɗum hunde hoynde masin. To kanjum annabiijo umri wi ɓoose. Ɓoose ɗo bi maana kuwe no woni. Tata on miila on acca ko Allah seniɗo farlini dow moɗon be ko annabiijo sunniɗini. On gona dow man tum. Nana hunde hoynde. Nden o wi wato on ketoyta. On ketoyta mbarjaari ɓoosaare. To on ɓoosake masin ɗum mbarjaari man ɗuuɗan, on mbaawata limtugo ɗum. Kanjum on wallan tuhsu ketoyta mbarjaari man ɗuuɗan masin to on ɓoosake. Na ɗum hunde hoynde bo kadi. Ko kuugal gootal ma, on goɗɗo e ɓoosan dow maagal ma saloran ɗum to hakkilaay. Nden o wi kuuwe ɓurɗum kuuɗe moɗon bo julde. O holli en wato ɓurna kuuɗe moɗon fu mbarjaari muɗum her julde woni. Nden o wi wala denanɗo dow nangarɗam sey muminijo. Muminijo ɗo timma imanakujo, ta aduna ma fu mukhalafa wi'a mo nangarɗam mo festi ka fu no ɗinay. A'a. Muminijo timma imanakujo ka tum a tawaran mo dow nangarɗam. Ɓurna fu. Kanjum woni himɓeji men ɓoyma ɗo. Ɓe saftay ande ka, amma e ɓuran istiqama masin to en ngi ɗum. Goɗɗo amijo tum oɗo jogi nangarde maako sobaru jolloru ni. Nde nangarɗam wato haaja, ko bawlan ma o nanga tum. En paalay ɗum sam. Kay ini ɗum masin. Ɓoyma ka non non no taw wiyata. Babu ma jaa fil masi bir rasi wal udunayn. Masugo hoore be noppi. Haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdallah ibn Umar kana ya'khudhu al-ma'a bi asbu'ayhi li udunayhi. To ɗon bo Maliki, o filli ha o yettini sahabojo, Abdullah ibn Umar lattake ɗo hoyana ndiyam, hoyana noppi maako ndiyam be kooli, wato o hesɗitinan ndiyam. Na keccirla ɗum o moytina hoore go, kanjum o masirta noppi, o ho'an ndiyam kesam. Wa haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in annahu balaghahu anna Jabir ibn Abdillah al-Ansari su'ila anil masi ala al-imama, faqala la hatta yumsaha ash-sha'ru bil ma. Ɗon bo Imam Maliki filli ha Nafi'u. Nafi'u bo hewti ɗum kayen bo. Hakkunde Nafi'u be sahabojo ɗo woodi goɗɗo kadi. Wi'ugo balaghahu ɗo hewti mo wato hande Jabir ibn Abdullah al-Ansari ƴamama haala masugo dow metalol. Masugo dow metalol, nden o wi kay, sey ha o masa, sey ha to ash-sha'ru gasa yumsaha masse bil ma'i be ndiyam. Kat to timmitinan, timmitinira dow metalol. Yo kanjum ɗum hadisewol ɗon fildangol ha annabijo annahu masa ala imamatihi. Kadi ɗo holli en yo Jabiru ɗo yi'a ngaya man sey meme dow gasa nden timmitinira dow metalol jam'an bainal hadisayni kadi. Wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwa anna Aba Urwata ibn Zubair kana yanzi'u al-imama wa yamsahu ra'sahu bil ma. Haza asrah. To ɗo, Aba Urwa ibn Zubair ɗo, kanko ka to ɗon nanga o itta metalol maako, o masa hoore maako be ndiyam. Na o masa juz'u gasa o timmitinira. To kadi kanko kani o waɗata. Banno o waɗata man, o waɗata man bo woni akmal. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in annahu ra'a Safiyata binta Abi Ubaidin, imra'ata Abdillah ibn Umar, tanzi'u khimaraha wa tamsahu ala ra'siha bil ma. Wa Nafi'un yawma idin saghir. Imam Malik filli ha Nafi, Nafi yi biyeteɗo debbo biyeteɗo Safiyatu. O yi debbo man ɗo, ɗum debbo sahabojo. Abdullahi ibn Umar on teyno mo. O itta suddaare maako nden, o masha ndiyam be hoore. O masha hoore maako be ndiyam, mi wiyata. Haa ɗo ɗo o jaabi su'al. To holla en wato hande worɓe yi'anno rewɓe jananɓe na? Kay. O wi hande Nafi yi'aman ɗo ɗum pamaro. Seydi ɗum be men. Wa Nafi'un yawma idin sagir yaake majum. Wa su'ila Malikun anil masi ala al imamati wal khimar. Fa qala la yanbaghi an yamsaha ar-rajulu wala al-mar'atu wala imamatin wala khimar, wal yamsaha ala ru'usihima. Imam Maliki be hoore mum ƴamama haala masugo dow metalol. E ko watta ɗum ɗo ba lesɗe pewɗe, goɗɗo pewaɗo. To o itti ni, ɗum waɗan ɗum wani kanjum ɗum. O ƴamama haala masugo dow metalol e suddaare. Sey non non Maliki wi hanay. Gorko be debbo fu masa dow maaji. Gorko masata dow metalol, debbo masata dow suddaare. O wi e masa dow ko'e maɓɓe. Wa su'ila Malikun an rajulin tawadda fa nasiya an yamsa ala rasi hatta jaffa wudu'u. Qala ara an yamsaha bi ra'sihi wa in kana qad salla an yu'idda salah. Orga. O wi Imam Malik. Imam Malik ƴamama haala goɗɗo nangan ɗo yejjita masugo hoore muɗum ha terɗe mum nangarɗam wutta. Malik wi ko ngi'anmi ha ijtihadu am kam, ara ɗo na be gite. A tagi du on. Ko kaɓɓanmi be ijtihadu am kam, no masha hoore maako majum. Ni, to lattake o juuli no o masay bo wartira julde man. Holli en ɗum farillawol ngol wonnata nangarɗam. Jawmiraawo nastingol ha nangarɗam. Ma jaa fil masi alal khuffayni, ko wari masugo dow khuffuuje. Haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Abbad ibn Ziyad min waladi al-Mughira ibn Shu'ba an abihi an al-Mughira ibn Shu'ba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dhahaba li hajatihi fi ghazwati Tabuk. Qala al-Mughiratu wa dhahabtu ma'ahu bima'in fa ja'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa sakabtu alayhi al-ma'. Fa ghasala wajhahu thumma dhahaba yukhriju yadayhi min kummay jubbati falam yastati' min diqi kummay al-jubba fa akhrajahuma min tahti al-jubba fa ghasala yadayhi wa masaha bi ra'sihi wa masaha ala al-khuffayn. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abdurrahman ibn Auf ya'ummuhum. Wa qad salla bihim rak'atan fa salla Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rak'ata allati baqiyat alayhim fa fazi'a an-nas. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qala ahsantum. Ɓe mota ɗo ɓe metti kam. O wi, ɗon bo Imam Malik ɗatal muɗum kadi ha o yaari Ziyad. Non non na. O Mughira de. Mughira ibn Shu'ba. Mughira wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam seli. Selani haaje muɗum ha gazwati Tabuk. O yi jahangal nden, wato e nder jahangal man o seli hajatal insan. Mughira go o wi ka en bo yaadi ho i ndiyam tokki annabijo. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde wato ande lori, fa sakabtu alayhi al-ma', o faccani annabijo ndiyam. Annabijo ɗo nanga o ɗo rufana ɗum ndiyam. To, annabijo looti yeeso mum, sulmi gite muɗum, sulmi yeeso muɗum. To, nden annabijo nde wari ha loota juuɗe go, jungo limse man faaɗi. Kanjum o wi o fuɗɗi zahaba ɗo mi af'al shuru. O fuɗɗi. O fuɗɗi ha o wurtina juuɗe maako, ha kummay jubbatihi, ha wato ande juuɗe limse jabbare maako. Ɗum waɗaki, o wawayi ngam ɓillugo juuɗe limse man. Wato semde maako wangayi, ko sagorde no wiyete. To, nden o wurtini ɗum ɗiɗi, o wurtiniri ɗe, juuɗe go o wurtiniri ɗe les limse go heɓa no o lootira. Ngam ɓiɗɗi, heɓata o loota o yotto soɓɓundu. O looti juuɗe go, nde o looti ɗe, o massi hoore maako, o massi bo dow huffuuje. Ɗon bo holli en juuɗe ɗo, sey loota yotta ha layiɗe. To ɗum waɗoto na o loota o haɗɗina ga en no. To o massi hoore, o massi dow huffuuje. Ɗo on mahallu shahidi. O ittay paɗe e huffuuje, o ittay, o massi dow maaje. To o wi Nulaaɗo Allah be Abdurrahman ibn Aufin, annabijo nde wari tawi Abdurrahman limake yimɓe. Ɗo fu kadi ha annabijo juuli ɓaawo goɗɗo. Annabiijo juuli ɓaawo Abubakar Siddiq, be ɓaawo on ɗo, Abdurrahman ibn Auf, o gooto nder asharatil mubasharin. Annabiijo tawi Abdurrahman limake yimɓe, ɗo limo yimɓe. Hidde o wara go e ndenaay mo. O juuldi be maɓɓe darnde woore. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, kayen bo juuldi be maɓɓe, waato wari yaakti o ɗo go. Ha? Juuli darnde horiinde go. Yo kadi yimɓeji kultori ɗum. Ɓe ngi annabiijo on wari dari ɓaawo juuli ɗo, waɗi o e ndiwtake. Fa fazi annas, yimɓe nde ɗenƴi seeɗa. Nde annabiijo go timmini julde muɗum, o wi'i on mbooni. On mbooni nde on juuli nder wakkati. Waɗgo goɗɗo limo on, on juula ɗo ahsantu. Ɗon haa man ɗo, waato hannde mangtugo ɓe bo, tiɗɗitingo ɓe, riiwugo faza'u mo ɓe ngondino go. On hawti on jam'i, on juuli, on juuli jam'aare her wakkati ɗo, on mbaɗi kuugal boongal. O muuyi bo haa o de'itina ɓe ko o yi'i bana diwtande nde. Kadi holli en goɗɗo to holano o yottoto juulta ɓaawo goɗɗo ka kadi. Nga o moodi kam, nawataako. وحدثني عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار أنهما أخبراه أن عبد الله بن عمر قدم الكوفة على سعد بن أبي وقاص وهو أميرها، فرآه عبد الله بن عمر يمسح على الخفين فأنكر ذلك عليه، فقال له سعد: سل أباك إذا قدمت عليه. فقدم عبد الله فنسي أن يسأل عمر عن ذلك، حتى قدم سعد فقال: أسألت أباك؟ فقال: لا. فسأله عبد الله فقال عمر: إذا أدخلت رجليك في الخفين وهما طاهرتان فامسح عليهما. قال عبد الله: وإن جاء أحدنا من الغائط؟ فقال عمر: نعم، وإن جاء أحدكم من الغائط. Ɗon bo Malik filli haa Nafi'u be Abdullah ibn Dinar. Ɓe ɗiɗo fuu ɓe ngecci mo. Ɓe mbi Abdullah ibn Umar iwi Kufa. O wari her Kufa kadi, o tawi Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas nder gooto nder seeniraaɓe aljanna 10. Kanko o woni amirul Kufa yande nden. Nden nden Abdullah ibn Umar waato hannde yii mo, o ɗon masha dow khuffuuje, o laamɗo. Ɓe ɗo fuu sahaabo en. Sey yankiri ɗum. Waato fottanaay ɗum o masha dow khuffuuje ɗo suuno mum, waato ndiyam hewto tambankooje. Sey Sa'adu bo hirriti, wi mo, "Ƴam baa maaɗa. Ƴam baa ma to a hooti. To a hooti Madina toon, a ƴama Umaru." Abdullahi go nde warti, sey yejjiti ƴamgo Umar go. Sey Sa'adu waroy kayen bo iwi diga Kufa wari Madina. Sey tawi Abdullahi go, "Useni, a ƴami baa ma go na?" O wi, "Mi ƴamaay." Sey Abdullahi go kadi sababu man waɗi ƴami. Nde o ƴami Umar ko wi mo kam, wi mo, "To ni a faɗɗake, iza adkhalta rijlayka fil khuffayni wa huma tahiratani famsah alayhima." To a faɗɗake khuffuuje maaɗa ɗe ceniiɗe, moytu dow maaje yaake nangarɗam. Abdullahi lori ɓesdi. Wi kadi ko goɗɗo nangarɗam fistoy fu, tata o faama bana hesɗitingo nangarɗam on. Kanjum minal ga'id, ko goɗɗo amin wari daga to ande nangarɗam fistuɗam fu, Umar wi mo, "Ehe. Wa in jaa ahadukum minal ga'id, ko goɗɗo on iwi daga ga'id fu masa." وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر بال في السوق ثم توضأ فغسل وجهه ويديه ومسح رأسه ثم دعي لجنازة ليصلي عليها حين دخل المسجد فمسح على خفيه ثم صلى عليها. Ɗon bo Imam Malik filli ha Nafi. Abdullahi ibn Umar o wi bawli seli. Abdullahi ibn Umar seli her luumo. O ɗo yeyna na kanjum yaari mo luumo. O yeyno luumo maako nden nden hajatul insan tawi mo o seli ton. Nden nden ɓaawo ɗon o nangi. Nde o nangi go o looti yeeso maako e juuɗe fuu. O masi hoore. Yo, sey non non ɓe wi mo na wara o juula jana'iza. Summa du'iya li janaza, ɓaawo waato ande o nangi o timmini ɓe mbi mo o juula jana'iza. O ya deydey yaake ɓe ƴewna mo ɗo nangarɗam timmay. Yaake man ɗo o masi hoore maako. O nde o naati juulurde, fa masa ala khuffay, o masi dow khuffu maako. Summa salla alayha, o juuli jana'iza go. To deydey o wiyo, fa masa ala khuffayhi ɗo, ɗum atfu on haa to. Waato na o nangi o timmini haa ɗum neeɓi haa o naati juulurde la o masi huffu. A'a, o nangi o masi huffuuje maako. Nden nden waato hannde ɓe yecci mo haala jana'iza, o juuli jana'iza go. To Allah ragmi a masawa men bo, ɓe juulata jana'iza nder juulurde. Walakin huna kayf, hina dakhala al masjid. To, Ibnu Abdul Barri ɗo wolo haa ɗo. Kam o wi on ɗo, haala wani haala ta'khirul mashi ɗo. O wi go haa ɗo ɗo, hina dakhala al masjid fa masaha khuffayhi ɗo. Haa non na. O wi haa ɗo ɗo Ibnu Abdul Barri wi, mahmulun ala inda ashabina annahu nasiya. O yejjutu on ɗo sabbutuno wa. Wa qala ghayru li annahu kana bi rijlaihi illa. Falam yumkinhu al-julus fi suqi hatta ata al-masjid fajalasa wa masaha, wal masjidu qarib min as-suqi. Wa qala Abul Walid, yahtamilu annahu nasiya, wa annahu i'taqada jawaza tafriqi at-taharati, wa annahu li azli al-ma'i al-kifaya. Qala Ibn al-Qasim, lam ya'khudh Malik bi fi'li Ibn Umar fi ta'khir al-masjid. Tata ɗum esta goɗɗo wi'a ɗum ɗo hamo waɗa, goɗɗo nangan timmitinira haa to. Goɗɗo nangan timmitinira haa to, ande ina ngarɗan man hakkunde man ɗo. On o holli o sarha man boɗɗum. Wato sey nangugo ko wona sa'i gooto. To. Qala haddathani an Malik. An Malikin an Sa'id ibn Abdurrahman ibn Ruqayshin. Annahu qala ra'aytu Anas ibn Malikin ata Quba. Fabala thumma utiya bi wudu'in fatawadda'a faghasala wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqayni wa masaha bi ra'sihi wa masaha ala al-khuffayni thumma ja'a al-masjid fasalla. Qala Yahya wa su'ila Malikun an rajulin tawadda'a wudu'a as-salah thumma labisa khuffayhi thumma bala thumma naza'ahuma thumma raddahuma fi rijlayhi ayasta'nifu al-wudu'? Faqala liyanzi' khuffayhi wa liyaghsil rijlayhi. Wa innama yamsahu ala al-khuffayni man adkhala rijlayhi fi al-khuffayni wa huma tahiratani bi tuhri al-wudu'. Wa amma man adkhala rijlayhi fi al-khuffayni wa huma ghayru tahiratayni bi tuhri al-wudu' fala yamsah ala al-khuffayni. Qala wa su'ila Malikun an rajulin tawadda'a wa alayhi khuffan fasaha anil mashi ala al-khuffayni hatta jaffa wudu'ahu wa salla. Qala liyamsah ala khuffayhi wa liyu'idi as-salah wa la yu'idu al-wudu'. Wa su'ila Malikun an rajulin ghasala qadamayhi thumma labisa khuffayhi thumma ista'nafa al-wudu'a faqala liyanzi' khuffayhi thumma liyatawadda' wa liyaghsil rijlayhi. To Malik filli ha Nafi ɗon bo. Yo. Ha Sa'idu de. Ha Sa'idu ibn Abdurrahman ibn Ruqayshin. O wi o yi Anas ibn Malik wari ha Quba. Wato o yehi sofi, seli kadi. Nden o waddanama wi wudu'in ɗo ndiyam nangarɗam. O nangi. Har o nangata ɗo, wato o looti yeeso maako e juuɗe maako ha o yaari so'uɗi, o masi hoore maako, o masi dow huffuje maako. Nden o wari nder juulurde, o naafi, o juuli. Yahya wi Imam Maliki emama haala goɗɗo nanguɗo nangarɗam juulde, nden faɗɗi huffuje muɗum. Ɓaawo ɗon nangarɗam o fistori bawlu. Kadi hooti itti huffuje go, lori waati ɗe. O fuɗɗita nangarɗam na? Maliki wi, yo itta huffuje maako, o loota kosɗe maako. To ni o ittino ɗe kam. Yaake o masata dow huffuje kam, ɓornunoɗo wato hande huffuje muɗum faɗɗi ɗe, alhaal maaje ɗe ceni, ɗe senay nangarɗam. Amma on faɗɗuɗo huffuje muɗum, alhaal maaje ɗe tana senui, ɗe senui nangarɗam, o maskata dow maaje. Imam Maliki wiyata, o ƴamama kadi. Haala goɗɗo nanguɗo. Nden huffuje muɗum, yaake o nanga go, o ɗo mari huffuje maako. O hiri haala masugo dow maaje, o woyti ha nangarɗam maako yoori. Ndiyam nangarɗam yoori dow terɗe wutti. O juuli. Imam Maliki wi o lora o masa huffuje maako, o wartira julde nde. O wartirta nangarɗam. Imam Maliki emama haala goɗɗo lootuɗo ko tambankoje muɗum nden, ɓorni, faɗɗi huffuje muɗum. Hooti fuɗɗiti nangarɗam. O wi, wato yo ɓorta huffuje maako, o nanga, o loota kosɗe maako. Wa su'ila Malikun an rajulin ghasala qadamayhi, summa labisa khuffayhi. Kam ni ɗum wotta ɗo Allah am. Besoɗo. Wallahi. Aman. Aman. Ila Malikun an rajulin ghasala qadamayhi summa labisa khuffayhi summa sta'nafa al-wudu'a. Imam Maliki ƴamama haala goɗɗo, o looti kosɗe maako. Hooti wato hande o ɓorni huffuje. Nden o lori o fuɗɗiti nangarɗam. To o aksi ɗum on. O arti o looti kosɗe maako, nden o faɗɗi, nden o waɗi o fuɗɗiti nangarɗam. O wi ɗon ka to har nangarɗam man to yotti to huffuje go, o itta ɗe, o nanga, o loota kosɗe maako. Ɗo fil masi alal khuffayn. Haddathani Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwa annahu ra'a abahu yamsahu ala al-khuffayn, qala wa kana la yazidu idha masaha ala al-khuffayn ala an yamsaha zuhurahuma wa la yamsahu butunahuma. Ɗon bo Imam Malik filli ha Hisham ibn Urwa. O yi wato hande baba mako Urwa ɗo masa dow khufuje muɗum. O ɓesdata to o masi dow khufuje go, ala an yamsaha, no o masa ala zuhurahuma dow maje, wala yamsahu, o masata butunahuma les maje. Dow kosɗe, accugo wato hande les muɗum. Qala wa haddathani an Malikin annahu sa'ala ibn Shihab anil mashi ala al-khuffayn. Kayfa huwa? Fa adkhala ibn Shihab ihda yadayhi tahta al-khuffi wal ukhra fawqa. Summa amarrahuma. Qala Yahya, qala Malikun, wa qawlu ibn Shihabin ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalik. Ɗon bo Imam Malik on emi Zuhri haala masugo dow khufuje, noy ɗum wa'i, kayfa huwa. Sey Zuhri go, o naadi juuɗe maako ɗiɗi les khuffu. Nonnon na, jungo woto kadi. Fa adkhala ibnu Shihabin ihda yadayhi tahta al-khuffi wal ukhra fawqa. Wato o waɗi jungo maako woto ma les khuffu, woto bo dow khuffu. Nden nden o ɓenni juuɗe go ɗiɗi fu. O holli mo no masirte. Yahaya wi Imam Malik wi konngol Zuhri ɗo ɓuri yiɗeego ko mi nani ha majum. Ɓuri yiɗeego her am ko nanmi. Wato ahabbu ilayya, hidde o waɗa ilayya, o waɗi ma sami'tu. Ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalik. Mana ahabbu ilayya ma sami'tu fi zalik. Ko nanmi her man ka fu ɗo ɓuri yiɗeego. Ma jaa fi ru'af. Ko wali haala tuƴƴam. Haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdallah ibn Umar kana idha ra'afa insarafa fatawadda summa raja'a fa bana wa lam yatakallam. Yahya ɗo filla ha Malik, Nafi wi Abdullah ibn Umar lattake to tuƴƴake, o firlita. O sotta, o yaha o nanga. To o lori bo o maha. Wa lam yatakallam, o wolwayi. O wolwata. Wato to o tuƴƴi her julde, o firlita. O yaha o lotoya iyam go, o lora o maha. Ɗum woni maana. Insarafa ani sala. Tawadda ɗo bo ɗum ɗumani on gaslu dami on nufete na wudu sala. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Abdallah ibn Abbas kana yar'ufu fa yakhruju fa yaghsilu dama anhu thumma yarji'u fa yabni ala ma qad salla. Hadha asrah. Imam Malik ko hewti ɗum nder balagaji muɗum, Abdullah ibn Abbas lattake ɗo tuƴƴo, o wurta o loota iyam. Nder maako o so'ita o maha dow ko haqiqa o juulno nane. Wa haddathani an Malik an Yazid ibn Abdillah ibn Qusayt al-Laythi annahu ra'a Sa'id ibn al-Musayyib ra'afa wa huwa yusalli fa ata hujrata Ummi Salama zawji an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa utiya bi wudu'in fa tawadda thumma raja'a fa bana ala ma qad salla. Ɗon bo Maliki filli ha Yazid wonno Abdillah ibn Qusayt al-Laythi. O yi Sa'id ibn al-Musayyib tabi'ijo ɗo tuƴƴi, alhaal mum ɗo juula. Sey non non yehi ha suudu Ummu Mu'minina Ummu Salama, kore Annabijo sallallahu alayhi wa sallam. O waddanama ndiyam na ngarɗam wiyete wadu. O looti on fa tawadda ɗo. Nden non o so'iti o mahi dow ko o juulino. Al amalu fi ru'af. Haddathani Yahya an Malikin an Abdurrahman ibn Harmala al-Aslami annahu qala ra'aytu Sa'id ibn al-Musayyib yar'af fa yakhruju minhu ad-damu hatta takhtadibu asabi'uhu min ad-dam alladhi yakhruju min anfi thumma yusalli wa la yatawadda. Ɗon bo Imam Malik on filli Abdurrahman ibn Harmala al-Aslami. O wi o, kanko ɗo o yi Sa'id ibn al-Musayyib, ɗum goto fuqaha sab'a. Sa'idu man ɗum tabi'ijo mawɗo, woni bojo Madina bo. O wi o ɗo tuƴƴa, iyam ɗo wurta her maako. Haa kooli maako folo. Wato iyam man ɗam ɗuuɗay bakin simtugo, o ɗo tili aɗam be kooli. Haa kooli maako wato takhtadib fola. Folda be iyam go. Gurtojam har kine maako go. O ɗo juula, o lotata ɗam. Holli en to tu amman famɗi. Dedei ko simtata, kadi no ɗam haɗata julgo. Kanjum on o wi wato hande, o ɗo juula o nangay, o lotay ɗam. Famɗugo majam ɗam simtay. Ni on. Onon andi kadi. Wa haddathani an Malikin an Abdurrahman ibn al-Mujabbar annahu ra'a Salim ibn Abdillah yakhruju min anfihi dam hatta takhtadiba asabi'uhu thumma yaftiluhu thumma yusalli wa la yatawadda. Malik ha Abdurrahman ibn al-Mujabbar, kanko bo o yi Salim ibn Abdillahi, iyam ɗo wurto her kine muɗum, haa kooli maako folo. Summa yaftiluhu, o ɗo tilƴa ɗam, o ɗo dimba lorna ɗam ni. O juula o nangata. Bi maana to ɗam ɗuuɗaay. To, al amalu fi man galabahu damu min jurhin aw ru'af. Ɗon arti haa mon na? Ɗo kana gayru munasib. En ɗon no wola haala tuyam timaaje wono on arta. Ma'alesh. Haddathani an Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi anna al-Miswara ibn Makhrama akhbarahu annahu dakhala ala Umar ibn al-Khattab min al-laylati allati tu'ina fiha fa ayqaza Umar li salati as-subhi. Fa qala Umar, "Na'am, wa la hazza fil Islam liman taraka as-salah." Fa salla Umar wa jurhuhu yashabu daman. Maliki filli ha Hisham ibn Urwa, ha Urwa man, Miswara ibn Makhrama, on yecci wi o naatino ha laamiɗo julɓe Umar, radiyallahu anhu. Har jemmaare nde Umaru yuwa. O findini Umar haala julde subaha. Yaake Umar yuwa ɗo, doktaaji duniyaaru waɗay tagaddumu. Ñamdi kuma waɗataako. To nden nden, Umar go o findini ɗum haala julde subaha, sey Umar wi mo, "Oho, naam." Nootake mo er findinaaki ki. Ihi, geɗal wala her Islaama mo acci julde. Kada haala Umar ɗo mawni masin. Ase mo julta ka wala geɗal. Kuuɗe ko goɗɗo huwata pat nafoda maaje wooda kadi. Kanjum sarho wi kadi la yantafi'u bi sa'iril a'mal. Goɗɗo naftorta be koriiɗe kuuɗe fuu kadi to julde yeebaama. Kanjum on la hazza fil Islam liman taraka salah. O ñawɗo man o wi mo bani. Umar man juuli kadi deydey fodde no waawi no ñawɗo juulirta. Yaake o juula ɗo, musɓere nde ɓe njuwi mo man ɗo, nde ɗo fuufa iyam. Holli en kadi ilgo iyam haɗata juulgo. Majjere ɗo waɗa yimɓe a ammi en ɗo. To en ñawi ɓe mbiya en juulay. A yaha hofnugo ñawɗo o wiya o juulay diga balɗe ɗiɗi hannde. A juulay nane, a anndi. A wiya no o juuldata kadi ɓe seeki mo soofe ɗo ila. O annda. Na o yeccaaka. A ammi en ɗo noon ɓe mbiya soofe ɗon waɗata watta. To kadi Umar yaake juula ɗo, musɓere maako man yas'abu. Wato ɗo wadda iyam ɗuɗɗam on, yatafajjar. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Sa'id ibn al-Musayyib qala ma tarawna fi man galabahu dam min ru'afin falam yanqati anhu. Qala Malikun qala Yahya ibn Sa'id. Summa qala Sa'id ibn al-Musayyab ara an yumi'a bi ra'sihi ima'a. Qala Yahya qala Malikun wa dhalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalik. To ɗo Maliki filli Yahya ibn Sa'id, Sa'id ibn Musayyib, o wi wato ko ngi'oton na be gite. Ha itikadu ko kaɓɓoton anndal, har mo iyam tuƴƴam jaali ɗum. Ɗam taƴay sam. Imam Maliki wi, Yahya ibn Sa'id man wi, Sa'id ibn Musayyib man lori wi, kanko ƴamɗo ƴamol man ɗo, o wi mi ka ko kaɓɓanmi kam, wato on man sujidata. O sappa hoore maako sappuki. O sujidata, o sappa. An yumi'a bi ra'sihi ima'an. Yahya wi Maliki wi bolo an ɗum kanjum on ɓuri yiɗeego her am ko nanmi her man. Ko kamaliya ɗo heɓaaki fu o juulan. Kamaliya ɗo won suurungal be senwe. To goɗɗo heɓaay ko suuroro sam, la qaddar Allah, o heɓaay bo senwe sam fu, hatta mo juulgo. To hakkilo ɗon kam. Ni. Kadi ɗum ɗo, wato ɗum kamaliya ɗon wiyete senwe be suurungal ɗo. Al wudu min al mazi, nangugo daga mazi. Haddathani Yahya an Malikin an Abi Nadri mawla Umar ibn Ubaidillah an Sulaiman ibn Yasar an al Miqdad ibn al Aswad anna Ali ibn Abi Talib amarahu an yas'ala lahu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam an ar rajul idha dana min ahlihi fa kharaja minhu al mazi madha alayhi. Qala Aliyun fa inna indi ibnata Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ana astahyi an as'ala. Qala al Miqdad fa sa'altu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam an dhalik, fa qala idha wajada dhalika ahadukum falyandah farjahu bil ma'i walyatawadda wudu'ahu lis salah. Yahya filli ha Imam Malik. Imam Malik ha Abu Nadri, mawla Umar ibn Ubaidillah. Kayum bo ha Sulaiman ibn Yasar, ɗum gooto nder fuqaha saba. Sulaiman man ɗo. O filli ha Miqdad ibn al-Aswad, ɗum sahabojo. O wi Ali ibn Abi Talib umri mo kanko Miqdadu Aswad o na baa maako. O baaba maako kam feere, Amru on baaba maako wiyete. Wato o ɗiɓɓinaama diga jahiliya, o lensitiraama haa Aswadu ma. Nden Aliyu umri mo o ƴama annabiijo, o ƴamana ɗum. Haala goɗɗo to ɓadake kore muɗum, nden suuno waɗi ɗum. Suuno go wurtini mazi, na mani. Ko woni dow muɗum. Aliyu wi ko waɗi mi ƴamata, min esiran. Holli en semtende bo ɗum diina. Miɗo te'a ɓiyiiko. Nden Migdadu go wi, "Waaw, miɗo semta annabiijo," ni Aliyu wi. Ƴama, o ƴamana mo. Sey wi Migdadu go yehi ƴami Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haala man. Annabiijo wi to gooto moɗon tawi heɓi ɗum banni ɗo, o wicca al'awra maako ndiyam. Yo kadin, yo o nanga wiccugo al'awra ɗo kam, ngam haa wato hande ɗaytingo suuno go. Rashugo, wato ɗum ɗaytingo suuno. Ibnu Abdul Barri wi ɗum kinayatu ngaslin. O loota wato hande yeeso maako fufu. Fufu be usayayni fu. To nden o nanga nangarɗam ɗam julde. Ndiyam wala dow maako. وحدثني عن مالك عن يزيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال لي: إني لأجد ينحدر مني مثل الخريزة، فإذا وجد ذلك أحدكم فليغسل ذكره وليتوضأ وضوءه للصلاة، يعني المذي. Malik filli, Yazid ibn Aslam an abihi, a Aslam man ha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab wi, "Ihi, miɗo maata ɗam. Yanhadiru, ɗam ɗo dirto, ɗam ɗo dirto her am." O nandidin ɗum bana Khurayza. O wi, "Miɗo maata ɗam bana Khurayza." Khurayza bo, oɗo wi ba ɗum koɗol, wabbere hunde. Wabbere hunde bana lu'lu'uri. O wi to gooto moɗon maati ɗum, yo loota al'awra muɗum. Yo nanga nangarɗam julde, yani ko nufata mazi. Khurayza na Khurayza ɗo, o wi ɗum jawhara. Ha riwaya feere bo mislul jummana, wa hiya lu'lu'a. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن جندب مولى عبد الله بن عباس أنه قال: سألت عبد الله بن عمر عن النبي، عن المذي، فقال: إذا وجدته فاغسل فرجك وتوضأ وضوءك للصلاة. To, Malik filli ha Zaid ibn Aslam, ha Jundub. Jundub bo, kayen wato hande wi, o ƴami Abdullah ibn Umar haala maziyu. Abdullahi wi mo, to a maati ɗum, lootu al'awra maɗa. A nanga bo nangarɗam maɗa ɗam julde. Ar-rukhsa fi tarkil wudu'i min al-mazi. Hoytingo her accugo wato nangugo wato hande min al-mazi, mazi. قال: حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه سمعه ورجل يسأله، فقال: إني لأجد البلل وأنا أصلي فأنصرف. فقال له سعيد: لو سال على فخذي ما انصرفت حتى أقضي صلاتي. To Yahya on fillata ha Malik. To Yahya o kam na Laysi. To Yahya modibbo Maliki ɗo bo Ibnu Sa'id. Nden ha Sa'id ibn Musayyib, tabi'ijo. Yo Sa'idu o, wato Yahya ibn Sa'id al-Ansari nani mo, kadi o wi goɗɗo, o nani goɗɗo ɗo ƴama Sa'id ibn Musayyib. Goɗɗo on wi, "Miɗo maata keccirla. Maata keccirla, miɗo juula, mi firlito." Sa'id ibn Musayyib wi mo, "A'a." Wi mo, "Wondo ɗum ili dow dango am, min mi firlitata ha mi timmina julde am." Ɗo ɓe eftir ɗum dow goɗɗo marɗo salasu. Goɗɗo marɗo salasu, mo ɗum tayrata her muɗum wala no waɗa, kadin o juula non non. وحدثني عن مالك عن السلت بن زبيد أنه قال: سألت سليمان بن يسار عن البلل أجده، فقال: انضح ما تحت ثوبك بالماء وانه عنه. To Imam Malik fahimta yaago fillata her muɗum ha Saltu ibn Zubaydin. O ƴami Suleyman, Suleyman bo na ayi ɗum irin yimɓe Sa'id ibn Musayyib ɗo e gotel. Ɗum fuqaha saba man on. O ƴami haala balalu, keccirla mateteɗo, mo matata o wi wiccu ndiyam. Ko woni les limse maɗa, ɗo ila accu ɗum. Ɓe eftiri ɗum har goɗɗo marɗo salalu, salasu. Salasu ɗum wiyete silsila. Goɗɗo nyawi. Mazi man ɗo wurta non non. To banni wala no waɗa kam. Al wudu'u min massil farji. Nangugo ngam memugo farji. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن محمد بن عمرو بن حزم أنه سمع عروة بن الزبير يقول: دخلت على مروان بن الحكم فتذاكرنا ما يكون منه الوضوء. فقال مروان: ومن مس الذكر؟ ومن مس الذكر الوضوء، فقال عروة: ما علمت هذا. فقال مروان بن الحكم: أخبرتني بسرة بنت صفوان أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا مس أحدكم ذكره فليتوضأ. Yahya fillata haa Imam Malik, o wi Abdullah ibn Abi Bakrin kadi, haa Muhammad ibn Amr ibn Hazmin, o nani Urwa ibn Zubair ɗo ya naatino haa Marwan, Marwan hullatake laamɗo non. Marwan wali al khilafa fi akhiri sanata 64, wa mata fi Ramadan sanata 50 wa lahu 63 aw 61 sana. O wi wato, o naati haa Marwan, sey ɓe ngewti haala ko nangante, ko watta ɓii Adama nanga. Sey Marwan wi na nder majum fu memugo zakari ɓii Adama gorko to memi zakari muɗum nangan. Sey Urwa wi min kam mi anndaa ɗo kam. Sey Marwan wi yo, min ka Busura on yecci am. Busratu bintu Safwan, on o wi o nani Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo wi'a, to gooto mon memi zakari muɗum nanga. Fuqaha'u en wi nder newre on itibarul massi man ko sera kooli. قال: وحدثني عن مالك عن إسماعيل بن محمد بن سعد بن أبي وقاص عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص أنه قال: كنت أمسك المصحف على سعد بن أبي وقاص فاحتككت، فقال سعد: لعلك مسست ذكرك. قال: فقلت: نعم. فقال: قم فتوضأ. فقمت فتوضأت ثم رجعت. Ɗon bo Imam Malik filli haa Ismail. To Ismail bo filli haa Mus'abu. O wi, kanko Mus'abu o wi o ɗo jogana Sa'd ibn Abi Waqqas Qur'anure. O ɗo jogana mo Qur'anure. To, nonnon fahtakaktu, nyaaymi. O waɗi jungo maako nyaayi les limse ni. Na ba paame maako non. Sey nonnon Sa'du wi mo, "Ah, ɗo ka a memi al'awra ma na?" Bappa maako wi mo banni, sey o wi, "Eh." O wi, "To nden ka ummu nangu." O wi, "Mi ummi, mi nangi, mi lori." To, وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: إذا مس أحدكم ذكره فقد وجب عليه الوضوء. To, nonnon Abdullah ibn Umar bo ɗo wi'a banni, to goɗɗo memti, gorko memi al'awra muɗum, nangal ɗam wajibi dow mum. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يقول: من مس ذكره فقد وجب عليه الوضوء. Ngol bo ɗum nonnon ba. To, Urwatu ibn Zubair wolatake ɗo wi'a non. Mo memi al'awra mum, nangal ɗam wajibi. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أنه قال: رأيت أبي عبد الله بن عمر يغتسل ثم يتوضأ، فقلت له: يا أبت، أما يجزيك الغسل من الوضوء؟ قال: بلى، ولكني أحيانا أمس ذكري فأتوضأ. Imam Malik filli haa Zuhri, ɗatal Salim ibn Abdillahi, o wi o yi baa maako Abdullahi ibn Umar yiiwan nde lora wara nanga fay. Sey o ƴami ɗum, "Baaba am, ngiiwam ɗo he'anay ma nangarɗam na?" O wi, "A'a, he'an." Bala ɗo, ɗum tabitingo ko riiwa, "A'a, i'i, he'an. Sey kay min yaakeeji goo, mi ɗo mema al'awra am on waɗi mi nangata." وحدثني عن مالك عن نافع عن سالم بن عبد الله أنه قال: كنت مع عبد الله بن عمر في سفر فرأيته بعد أن طلعت الشمس توضأ ثم صلى. قال: فقلت له: إن هذه لصلاة ما كنت تصليها. قال: إني بعد أن توضأت لصلاة الصبح مسست فرجي ثم نسيت أن أتوضأ فتوضأت وعدت لصلاتي. To. Ɗo bo Imam Malik fillata Nafi'u haa Salim ibn Abdillahi. Salim o wilatake be baamu Abdullahi ibn Umar haa jahaangal. O yi mo ɓaawo naange fuɗi, o nangi, o juuli. Sey o ƴami. O wi mo, "Juulde nde ɗo kam, ko wa ka lattaaki a ɗon no juula nde." O wi, "Ɓaawo mi nangani juulde subaha, mi memi al'awra am. Nden mi yejjiti. Kadi kanjum waɗi, kadi mi nangi, mi wartiri juulde am nde. Mi memi al'awra, mi yejjiti nangugo. Kanjum waɗi mi nangi, jotta mi wartiri juulde am." الوضوء من قبلة الرجل امرأته. Nangarɗam ngam sababu hebbaago. وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر أنه كان يقول: قبلة الرجل امرأته وجسها بيده من الملامسة، فمن قبل امرأته أو جسها بيده فعليه الوضوء. Ya ha Imam Malik, ha Zuhri, ha Salim ibn Abdullahi, ha Abdullahi. Non, non, na. Abdullahi ibn Umar, lattake o ɗo wiya hebbande gorko to hebbi kore muɗum, jasu bo ɗum hembo. Malla o memo be jungo, wato ɗum limtete ɗum nder mulamasa, ha Allah wi, "Aw lamastumu nisaa." Ko moye hebbi kore muɗum, ko bo jassa, jassu ɗo ɗum memugo. Wano ɗabi'u memata jungo goɗɗo, laara ɗum anda. On jassu. To, kadi woni dow maako na garɗam. Waɗɗo non. Wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Abdallah ibn Mas'ud kana yaqulu min qiblati rajuli imra'atahu. Non, non, na. Min qiblati rajuli imra'atahu al-wudu. Non, non, balagawol ngol bo Maliki waɗi balagawol hakkunde maako be sahabo Abdullah ibn Mas'ud. O wi lattake wato Ibn Mas'ud wi hebbaki gorko kore muɗum kana garɗam wajibi. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab annahu kana yaqulu min qiblati rajuli imra'atahu al-wudu. Non, non, Maliki haddasni ha modi bum Zuhri. Zuhri lattake ɗo wiya hebbago goɗɗo to hebbi kore muɗum na garɗam wajibi. Bismillahir Rahmanir Rahim.